أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جمهير من داجابا on kofnama tedduɗi en calmini terde gomu jubbude e kuuɓal en jettiɓe darde mabɓe fayo dinde gam wawde heblude ɗeɗo jewte jangguinoje pindinoje ko noon neɗɗo woɓe jewte ɗeɓe e waɗoɓe montage uji ɓe e rindinoɓe audio ji ɗiɓe kamɓe kala en jettiɓe darde mabɓe ko noon ne jettirten sernaɓe goomu jangde e kuuɓal sibu ko kamɓe jogani en jangde nde eɓe mbaɗa hen noon golle payo dinde ko noon ne terde Dadiaba e kuuɓal hay goto en goppani kamɓe kala en calmini en juuriɓe en juurimamaɓe hande noon ko ñande hoore bir 13 lewru siilo hitande ujunnaje 2024 bismotoɗen ɗo hande ko ceerno meɗen ceerno Mahmoud Ly gorko mo Kanel jooɗiɗo hande o to Dakar legal bopp ɗowantani yewtere nde noon hande ko Diallo Moussa Samba gorko mo Goudiri Gare ceerno Mahmoud Ly bisimilla ma e yewtere men holko anduɓe mbi ɗo e Ayawo Dadiaba TV woni dingiral Jamma Bela salmin bandiraɓe natanen yewtere men ceerno bisimilla ma a wiyama tafaddal ya oustaz marhaban bika يا مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فإنك إن شئت تجعل الصعب سهلا يا أرحم الراحمين. caggal yettude Allah e julde annabi makko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngari keti notade noddanu musidɗo meɗen ewa giɗo meɗen hono ceerno Moussa Diallo to Goudiri ko giɗo haqqan mo ganduɗa so noddi kam min fo e famɗude heɓere mi nototo noddandu makko o noddi kam e dingiral Jamma Bela Jamma Bela noon garɗo ɗo fof tawatne wela ɗum noon mi notima mi salmini dingiral ngal fof won noon komi koɗo e dingiral he ko yimɓe seeɗa seeɗa keftinmi ɗo e dingiral he ono mawnam katante leñol kan e musidɗam hono ceerno Moussa Samba Diallo to Goudiri e Sharif Abdasal mi yi ɗum ɗo ewa gonɗo hannde to Dakar ala kullin bisimilla moɗon e kettuki ewa en naati dingiral ngal. eyyi ceerno Mahmoud Allah jarama a jarama kadi a salmitama a wiyama kadi bisimilla ma e duɗal maɗa Jamma Bela ceerno Mahmoud minen min mbawi tan ko yettudema e jardema nde taw noon keɓal ma weeɓani amin gandi ɗum taw noon darde nde dariɗa nde to banggueji ɗi kala ko fati l'islam
ko ɗum waɗi jogade ma jot ha wawde arde notade nduɗo noddandu ɓittude e ko mbaɗata ko suko haalde gonga mbiɗa andi weeɓani kono noon yiddema diine daranadema diine wawde yidde kadi wallude julɓe ko ɗum saabi ha jaɓɗa jaɓanɗa en gam wawde arde wallodirde men hannde e ko fate diinul islam fate ko sellinta diine men min jettima e ɗum dow ɗum dajaba e kuuɓal yettima e dow ɗum Allah jarama jarama ko ardi foof so en jiiɗi andude holi ceerno Mahmoudou Ly holto jibina e holi duuɓi makko to o fuɗɗi jangde Qur'ana ha o dañi gandal ngal Allah hokkimo ngal eɗen gandi ceerno Mahmoudou Ly ko ɗanninoɗo holto o fuɗɗori ɗanngal makko gila e leyɗele ɓaleɓe ha e leyɗele woɗeɓe kala e holi hitande nde o fuɗɗi ɗanngal ceerno Mahmoudou koko jaabowol ko an jogui bisimilla ma assalamu aleykum wa rahmatullah gongol jaam hiire moɗon dindiral jamma bela namdiɗa ko holi Mahmoudou Ly wiyete ko Mahmoudou Samba Demba Ousmane Sadio Siré Gueladio Hammad Mbarane Jamli to Kanel min jibinami ko ɗo Kanel ɗo leegal ne wiye law ko ɗon pijmi ko ɗon jangumi ko jangumi ko fof ɗo Kanel ɗo Kanel somi welama wiya Kanel ko Misra e nder Afrique jangde fof gadduɗa ne jangi ɗo Kanel ɗo sa jaaɓi jangude kay ɗon jibinami e nder kayitaji am dabbaɗa ɗo hen o ko 1961 kono haqiqa jibinami ko 1962 hikka min dañi duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi hankati naati jibinami ko ɗo Kanel ɗo ɗon jangumi ko ɗon pijmi ɗon mbanmi fuutankagal am fof idimi nadde jangde nanimi jangde toɓɓanimi ba ko ceernam Aboubacry Malick Sall ɓurɗo loldirde ceerno Samba Kanel nde jibinami Allah waɗi ko kanko innimi ñande inde kanko ne omo arti jangganagu o heewani almuɓe taw e on tuma noon nde o innimi eno babam habririmi ñande innami nde o wi ceernajo o oɗo ɓiɗɗo mi rokkimamo jangginanamima Qur'ana kadi innumo kanko babam omo jogui inde nde o innirimi andi fuutankoɓe ne jogui aada so ɓiɗɗo heɓama ɓe mbaɗata ko inde deftere ɓe namdoto ceerno ɓe mbiya ceerno holno deftere hani wiide jibinaɗo hande o hawre ñande hen deftere wiimi ko Mahmoudou sallllahu alayhi wa sallam min innirami ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e ñande hen noon babam fawi hen inde yo Allah yurmomo o inniri giɗo makko ene wiye Abdoul Aziz Wane ko ancien commandant Bakel wonno on woni mo ceerno Abdourahmane Banaji radiyallahu anhu wiyata Abdoul Aziz ko jaaƴo ɓernde mo haaɓata oɗo o innirimi o fawi hen nden inde gila ñande hen ha o rutti e joomi komi teskaki nde o noddirimi Mamoudou ala babam wiyatami tan ko Abdoul Aziz won noon on ko giɗo makko sanne mbiɗa teski komi suka mi yahanno to makko mi ara mi jooɗo e koyɗe makko itta nden nde buuɗi nogas joli koye yeesam 100 francs alano joli koye yeesam nder an wi tal wonno nden ko tankaji e 15 aji caggal nden 15 aji ɗi jeehi mbuuɗu kam ne wonno nden e buuɗi ɗiɗi kadi 10 francs heewano ko buuɗi joyi wonno ene waɗi hoore debbo 100 francs ne woodi kono 100 francs o nden ko billet 100 francs wonno mbiɗi tesko nde bunno gas pièce ɗi ngari noon caggal 100 francs billet o itta 100 francs o rokka min ɗum noon somi joguima ɗum fedɗa men fof min woni patron ñande hen o inniri wiyete ko Abdoul Aziz Wane rahmatullahi alayhi bamum colonel Birane Wane en
raki abdoul wani en to kanel ko ɗo innirami o babam innirimi deftere noon wiɓe mahmoudou sallllahu alayhi wa sallam mboɗo jogui inɗe noon nenam fayi hen yaro won noon bamum wiyete ko yaro hammade sambiti o inniri bammakko kanko ne no jikku fuutanko no aada fuutankoɓe ni ɗum woni ko nannata mboɗo wiya min yero ko ɗum ko yeroru heewani e fuutankoɓe jiimi ɗum ko matina o wi kam yeroru ala ko lin ko ɗon jibinami en 1962 caggal ɗum nde nanmi jangde mboɗo tesko mbeɗa yaara e duuɓi 5 e lebbi 5 hadam nadde jangge babam wona e jangguinde mi aya qur'ana koko mawnumi ko gandumi ndeke ɗum ɗo ko qur'ana somi takkimomo tan o wi abdoulam ɓalloma o wiyami allama adama lasma kullaha ni ɓe jangguiratno mi refta hen allama adama alasma kullaha min goori noon ha ɗiggimmi ɗum caggal ɗum nde mawnumi hankkadi o wiyami limpeɗeli ma mi lima peɗelam mbiɗa wawi limte o andi mbiɗa weɗi haqqille e on sahani gummi cukalel nde haqqillam ne moƴƴi wonano hannde ni mbiɗi tesko kadi hedde 1900 ko joni gandumi ko 1900 ji ko joni gandumi ɗum kono noon ko événement ji bannoɗi ɗi andintami ɗum eywa 1966 67 ko nden o nannimi jangde o kam abdoulam hannde a heeɓi duuɓi 5 e lebbi 5 armi nanno e ma jangde somi yejjitani komi cukalel kono o wi ko cheikh tidiane radiallahu anhu nde natata jangde yarata ko duuɓi 5 e lebbi 5 ɗum noon anne arminamno e ma jangde mi nawmata ceerno ma ceerno samba kanel nden ceerno samba kanel lollani ko ceerno samba urdi wiyeteɗo kanel to awa o nayimi toon mboɗo tesko komi suka o sodanimi alluwal ngal labbo ceeɗo ɗum o mboɗo andi jeeya ko bow mana kooli jooɗimi e yeeso ceerno ñande hen waɗa buuɗi gawri buuɗal manggal waɗa hen ceerno o windi hen mi anda ko windi ko nden komi suka o wimi nami ƴakka mbuɗu ngu ƴakkumi o wirta junngo bertumi junngo o windi e junggam he woodi ko windi o metto mettimi o windanimi baasiñimi ɗum ko hedde 1900 eywa hani wonde ko hedde 67 ɗum woni en 1968 nenam nangue junggam nawimi Kaolack to mawlana cheikhul islam cheikh ibrahima Niass nawimi toon duwanimi 68 mboɗo tefko gammu hono mawludu 68 mawlumi ɗum ko Kaolack mboɗo wonde e nenam nden Baye Niass no wuuri ala kullin jinnaɓe ɓe jinggi min wona jangde joguimi tan ko barke jangde woɗɗani ɗum tan wawi mbawmi jubbandema kam e puɗɗode jangdam janggume ceerno janggume makko alluji ɗiɗi jokkumi noon ko jokkumi wa ngari won noon basal nde mawne Fouta eɗen mooli Allah mbattumi wiide mboɗo liggo natomi defte ɗe ko jiɗimi janngude defte ko e juuɗe baabi amen ne ɗon ne wonno taw mi diwi min jogino baabi amen mo jogurmi haalde o mo jogui ɓiyi ko ne wiye Alhuseyni Ba jangginanno ɗum ko ceerno Mamoudou Diowol arti ɗon udditi médersa minen sukaɓe leegal ngal fof min naati hen fedde amen fof e fedde amen less e fedde amen dow fof min naati hen hay goto bamum nannani ɗum nde min naati hen won noon ne weeli min yimɓe mbaɗata ko sappeji nde mbaɗa aara ene maaja ene jima ko jimete ko e ko janggete ko ne weeli min naati hen min puɗɗi janngude arab alifun bawun ɗum woni abasa sadia hin min mbawi hen yante ko janngunomi hijjo e limto ko nde nenam nawatami Kaolack en 68 mboɗo yaara e tabbatiyata mi yejjitani ɗum alluwalam ne yaara ɗon min jeeto Cheikh Ibrahima Niass o noon tawmi jinnaɓam ɗiɗo ɓe fof almuɓe Cheikh Ibrahima Niass andi neɗɗo fof tampini ɗum ko nene mum e bamum ko tawɗa nene ma e bamma fof ko ɗum mbawata wonde heddi noon seremɓe ɓe jinmi ɓe jokkodirmi e banggue diine l'islam heddiɓe ɓe ko min nawi hooram fof ko min nawi hooram mami limtoyɓe so yettoyima ɗon ala kullin e on tuma nawmi hooram min jangi arab emin janga arab médersa jimɗi ɗi tayyarati masnuatun bil awraqi lawani min jima alluba sunnatu dunia hay jibi buubaji e wonde ɓocce wonde ha joni ne wawi jimɗi ɗi jimɗi arab
joni noon caggal ɗum minen nden min gandano holko woni ɗum ɗo ko waabiyenke walla ɗum ɗo ko tijjani min gandi tan koko jangate kono weela min naati hen babiraɓe amen gaari nanguiri e juuɗe amen guutel jaltini min haala mbi ɗum ɗo wattake ɗo min cuuni hen komin sukaɓe won noon ko jangate kono weela min emin paama kadi somin ɗacca noon min mbawanno arab normal haɗani noon mo Allah yenno fof wawi arab ɓe ceerdi min wiya ɗum ɗo ko médresa wiyete so neɗɗo jangi ɗum wontata ko keefeero awa min jaltina hen bonita e haqqillaji amen ala kulli haalin noon puɗɗorimi yidde jangde arab waɗi jangguinanoɗo min arab o ne jogui bamum nan ɗon ne wuuri wiyete ko Alsan Maymuna ene wawi jangde ko liggotonoɗo travaux liggotono ko Wourossogui eywa garmi dalmi on iɗi jangguindemi kono wiye naam janggata neɗɗo wiya naam deftere wiya Al-Akhdariyu kanko jangguinimi ɗum nde joofani o jangguinimi nde ha keɓoymi sujudu sahwi ɗon ɗaccirmomi sujudu sahwi wonde ɓi sartude seeɗa koye ɗum gonnomi ni e darsuji am ɗeɗo balɗe ɓennuɗe nden mi yeehi mi yalti ɗo amen ɗo jaami paami Ndar ɗum ko guila hedde 76 77 paami Ndar min gummi ko Bakkil min ndewi Gudiri ɗo monɗo min payi Tamba mum Ali Ba gorgolam Kajjatu min jippi ɗon mbiɗa wonde mawnam ne Amérique hannde wonti tubabe ne wiye Amalli emi sehlam ne wiye Kalidou Botol nde min payi Tamba min nanga ɗon wiya komin dogɓe eywa yomin kaal holto min payi mone men fof gorgolam wi kam han hol mone hun ko yiɗi Amadou mawnam wi yiɗi kanum ko liggade heɓa kalis Kalidou Botol wi kanum yiɗi yaade ko Dakar ɓen nane fay Mauritanie o noon ko Mauritanie naaji ko taw ɗum Botol sawa haako kewɗo peeje kanum noon fewjande mi anda sene wuuri komin guiƴiraɓe eywa min ɓe namdimi ɓe mbi kam ko jiɗɗa mbi min jimmi tan ko janggude ɓe ƴewanimi ɗon ɗo janggumi ɓe donki dañde ɗon noon min mi anda wuuro ngo komi cukalel nden jaro e 15 ans en kam aɗa andi ala affaire ko ɓe mbi kam ɗum noon ɓendu Kaolack to Baba Silimani kanum e babam jiid neno goto baba goto donc 76 77 ko kalantumami ko e ɓennumi toon garmiɗo Kaolack ɗo ɓe mbi kam ko jiɗɗa mbimi janggude Allah waɗi mawnam goto nenam goto e nenam ñi jiidi yumma e baba ne wonno ɗo ne wonde sukaɓe mum sukaɓeɓe kadi ɓenne ko janggoɓe arab hono julde aw en Mawli aw en Ibra aw en eywa eɓe jogui ceerno mabɓe goto nan ɗon koɓe Ahmadiya en koɓe tanira koɓe almuɓe Mirza Ghulam Ahmad eɓe jangguina garmi jokkimi hen janggumi ɗon defte arab defte ɗe mbiyete ko tilawatul arabiya silsila waɗi tilawatul arabiya ene waɗi jusul awwal ene waɗi jusul sani ene waɗi salis ene waɗi rabi ene waɗi khamis ɗum woni jusul joyi ɗi fof janggumi ɗum ɗon puɗɗimi wawde arab won noon mbiɗi rerɗi hen defte tamarinaji ɗe mbiɗa wadda hen guiƴam mo jiimi bawɗo arab fof mi takko ɗum mboɗo jangga nden mi jangge on ɗon ceerno fodde ko janggumi ɗon seeɗa ko ɓennumi paami Ndar nden mi fayi Ndar tawoyimi toon kadi keynam ne wiye Abdoullahi Bocara Niang to wennoji nanggumi e juuɗe makko wirdu jokkumi e makko ko janggannomi ko defte fiqhu malikiya ɗe puɗɗorimi ko Lakhdari o mi wino mami jangi hakkimi sujudu sahwi ɗaccumi ɗon koɗo makko ɗo jokkumi o jangimi sujudu sahwi o ha joofi kanko ceerno Abdoullahi Niang to wendunoɗi mo joguino mawnam mo kodde nenam debbo mi wiye Ramata Adama Mbaye mbeɗe waɗa taaba mi ɓooyi yidde kalis mi ronko heɓde tan ha yoori mbeɗe yeeya kudi mawnam waɗanimi pañiyel goro mboɗo yeeya e bitik mbagga mboɗo loggi hen junggam mbeɗe yeeya tanggal mbeɗe yeeya goro mbeɗe yeeya ñalla yaade so arti kadi mi ara mi jangga ceerno darsinami so ñawli mi yaha bitik ma fof mi ñalla reftade ɗum woni nde mi jangge makko janggumi asma wiyu pawmi hen e makko janggumi muqaddimatul izziyati e makko janggumi ar-risala ha laari mayde ha wuɗɗoy hawre babam wi yomi rumtu babam wuuri ha rute jomum mi meeɗa rumde ladde ala babam jaɓata hawma mi rumani ladde min remantama komi demowo o yomi artu mi rumta hawre dundugolam yonti
deftere arrisala neji puɗɗinomi ha woɗɗo nde mi motti damal jarannomi jokkumi ɗum garmi to ceernam ceerno amadou bahra mo ɓurmi janngude emo jinmi e ɓerdam ko Allah goto humpiti gillam e oɗo ceerno ɗo tolni ene ceerno o yiddimi ceerno noon kano mi yiɗimi o yi kam o yiɗimi emin jiiti kono mi wawa ko ngo banggue nenam jokkumi arrisala o e juuɗe makko ha mbarmi janggumi makko misbahu saliki ha mbarmi janggumi makko jawahirul iklil hono deftere khalil jusul awol e jus sani ha mbarmi dalmi ɗon janggumi ɗon hono maqsuratu ibnu durayd banggue luga ha mbarmi janggumi ɗon daliya ha mbarmi ceerno amadou bahra ɗo janggumi ɗon mana ibnul muhayyabi nde deftere tam guila janggumi nde ha ɗo gonmi ɗo mi hippitandi mi anda so mboɗo wawi mi anda ɓuuri janggidimi ɗum ko ceerno samba lelɗo buso ene wuurine ne jaam tokkanel nde mi janggi misbahu sali mi janggi khalil awal e sani nde mi dali e banggue luga arabia he defte biyeteɗe luga ɗe nde mi gayni duraydi e daliya janggumi ɗon kadi e makko kanko ceerno shuarawul jahiliya o waddimi koye ceerno samba lelɗo jangguinta min ene wuuri ene heeɗi ene wawi taw wawa heɗoyade haala ka kono mi jangguinimi cakkite risal ɗe jangguinimi misbahu o jangguinimi kadi mira ibrahima fula kanke hay mira o fuɗɗima ɓorɗe on noon saha fof mi jiiɓoto hen on noon ceerno sa dartoyi kaali tan gandal ma jiiɓoto so wona noon ngol ɗo daroygol kaali heɓaka gandal ɓuuri eywa janggumi sorawul awal nanmi sorawu sani ha hoɗɗo e goppumi banggue nahwu ko ceernam ceerno amadou bahra kadi dalnimi nahwu o mbiɗa welno haqqille e nahwu ko joni tan haqqille manggu ari haqqille o boni janggumi ajar rumiya ɗum woni kafrawiyu janggumi makko mulhatul irabi taw mi fuɗɗima famde irab mboɗo wawno irab e duɗal amen jeenomi koye wiyetenoɓe ɗe mbawi nahwu hayso ɓuuri hannde e pullo fuuto gooto emin jangguiɗo ɗon ene wiye bari min mbiyata tan ko bari nahwu minen en hammadi hawre en jiiɓi soringo en hammadi malal en to sidio garba min tawi ɗon wiyeteɓe abdoul soko en mi hawri ɗon e ceerno saydou ly to ñooro nde mi janggui ɓennumi janggumi e makko ibnu malik o ha laari mayde ko noon goppirmi ha joni o yettaki mi ronki dañde ɗo jokkumi saabu dey passe e dépasse e ordonnance e luwas ɗaccani ala kulli haalin ɗum woni defte tan ɗe ganduɗa mi jangguini e janggumi ɗon kadi omde uɓudul juman e ceerno amadou bahar guila janggumine kadi mi hippitani ha joni e nden ɗon leli deftere janguirnomi nde hayɗe balɗe mi yinde e nder deftan ala kullin ko noon ko heddi ko noon hankkadi tawa hankkadi e fitnatul mahya o nangi kam alay saago neɗɗo ɗanno hawre babam ruttima e ladial mbanmi tafsiru e juuɗe ceerno amadou bahar tafsiru alqouran te min jofni tafsiru Allah walli kam babam nde tafsirrammi nde mbeɗe accite omo wuuri omo tawa ɗum wonno ko en 83 1983 e 83 o hankkadi jokkumi jangde mboɗo jangga ɗo makko ɗo kanko ceerno amadou bahara hawre babam hawre ladial hankkadi hunde jiiɓori mamami mbiɗa accida miñiraɓe e sukaɓe donkumi wawde jokkude jangde nde mbimi yomi ɗanno kadi ɗannitimi paatumi darto gownumi to ɗum fof e wade noon de mbiɗa daara golle kono jokkumi kadi jangde to ceerno ndiaye dukke jami jokkoy ko sehil babam no feewi ne andi ɗum kamɓe jiiɗi ceerno kamɓe fof koɓe almuɓe cheikh ibrahima nias jokkumi ɗon janggumi ɗon ko hisab deftere ne wiye suusiyu ndennene gueɗe janggumi ɗum nan hippi ha joni mi jangguinani mi ƴewtaki sono ɓuuri walla ɓorani ala kulli haali ne gimmitimi ɗon hankkadi tawa hankkadi nadde dewgal yonti nanmi dewgal mi rowa ɗon tan haɗam arde e daawal yaade caggal leydi nde ɓennugal ngal awa ko janggumi ko haɗam nadde hoɗande taw mi watti tafsirde ɗo Kaolack ɗo en 1985 ɗon gonnomi mbaɗa liggo taw mi waɗama embauché liggey mawnam ne wiye amalli ancien ministre de la fonction publique e on saha kanko woni président
conseil administratif société ni wiye Salin Sidi Salou ɗon o waɗimi ɗon embauché mbattumi liggade ɗon embauchement ɗum ronki weldemi liggimi ɗon ko duuɓi ɗiɗi en 86 taw mi woppi ala kulli haalin ko gonmi ɗon ko e nder liggey he mboɗo yaha kadi Kaolack mboɗo juuroyo Cheikh Ibrahima mboɗo yewtude e babam sehilam ceerno Hassane Déme ko sehil babam wonno gila ene Kanel o noddimi noon wimi armi tarbino oy kam mbimomi baba jinmi ko janngude inde Allah jangguinami inde Allah o kam aɗa andi Allah so haɗima janngude inde Allah mbimi mbiɗa andi nden mi anda Allah ene andemi ko wondigami ɗum o wi ala anda Allah wat feere ganda Allah haɗam janggindemi inde Allah calimi immimi ɗon min nde tarbinoyimi tawa ko hitande nde o mayde en 89 tarbinimi e ceernam hannde ene wiye Mawlana Cheikhul Khayri on innira ko Cheikh Ibrahima wiyete ko Cheikh Ibrahimul Khayri Ibrahima o noon majji on noon ko ɗum kadi ko haala gorka ne heewi ene sosi wuro mum jeeya ko hedde maɗa muyle en barayna en jaami toon gondinimomi dumunna seeɗa o waddi mi mawni ko ene wiye Mouhamdi wol Khayri ene waɗa ɗan mouradia ala kullin e raɓɓiɗina tan neɗɗo wawa haaldude kullu seydin fi jaw kullu faydin fi jaw fil fara mi haɗa ɗon tan taw haɗam nadde no iwrimi Kaolack ko mawnam addimi ittimi toon aɗa remetimi nawtimi Fouta force wiye nguppo Kaolack ko luttete moƴƴani ɗum ko qissa mum bange mi jaɓata haalde on qissa noon e yewtere ala kullin mi rowoɗo tan kadi poofen ha garen e ɗannungal ngal e fofof garen kadi e sariyaji ko mbinoɗa ma namdom e feere ceerle en e sariyaji islam en ko Allah wawni men fof mi haala hen mi rowɗo tan kadi audio o juuti yoga yimɓe ni dokkanno yo wadde téléchargé assalamu aleykum taw haɗam artude eyyi ceerno Allah jarama kono mbiɗa andi audio o noon o weeɓata heɗade 20 minutes yallah faam eyyi ko noon kalta ko kadi ne heewi nafoore eyyi wadde ƴeewen natande alhaali ɗengal ngal jubbanen e ɗanngal ngal seeɗa to baŋnge leyɗele ɓaleɓe leyɗele woɗeɓe inchallah on tuma mbawen natande kadi toɓɓere men ko ɓuuri yawde inchallah haade tumo gasde eyyi assalamu aleykum wa rahmatullah gongol jaafoɗade audio o juuti won noon hande ko jamme bela wona en ɗam l'islam jamme bela moni fof waɗata koko wela ala kulli haalin ɗannungal ngal puɗɗimi ɗannade ko 1994 an kadi puɗɗimi ɗannade mawnam gorko neldimi biye ene wiye Mamadou Adama Mbaye yo Allah yurmo ɗum e wonde yomi ar Nigéria o wi kam noon yomi rew laawol less beele mboɗo heɓa haqqille ko joom jawdi alhamdulillah kono noon o fuɓanakimi jolde e avion tan wir ɗum ne nafi kam sabu mawɓe nden kala koɓe mbaɗi e maɗa eywa tawane muuse ma kono noon taw ko nafoore ma woni hen yaadu Nigéria ndu puɗɗorimi ko terrain immorimi ɗo e 1994 hedde puɗɗoɗe muɗum paami Mali e on saaha mi meeɗa nande bamarare gandirmi mi ɗannima fof kone garmi Tamba mi nanata bamarankore tere o hankadi dari nanmi yimɓe ne cawdi tere o ne mbiya mburbe mbimi jam bone waɗi holko woni mburbe ɗe woodi cawdi ɗum ɗo mbiya mburbe firti ko mburu nani mbimi hay sodnam hen ittimi kaalisam coonmi e mburu he mbanmi ɗum ɗo ñaammi ngardumi ñaade hen kam mi fuɗɗima ɗanna taade gottima mburu min ɓenni Tamba nden ko train wonno jaadume train ha kiidir hamin tacci min ngari ɗo frontiére ɗo Goram awa min dañi moni fof ma adda 1000 francs keme fila ɗum fof meeɗani andu ɗum e aduna mon fof dokka 200 nden ko passeport jogimi on tuma passeport o mi fewni ɗum gila mboɗo Ndar wallimi ɗum ko debbo goto mi anda sino wuuri wiyeteno commissaire Habi Diallo fewnimi on ɗon passeport e ballal Mamadou Bosoyaji ko sehlam wonnoma e ɗannorimi ko passeport ɗo ɓe mbi kam noon ɗo garɗa fof waɗa tampon ka se ali e sorti e rentré mbanmi sorti Sénégal mbanmi entré Mali jaame Mali
min ɓuri yarude e Mali he ko jamma tesko kam nde min ngari ha min tacci pont min ɓenni min jehoyi Bamako jippimi galle ceerno Saydou Diako rahmatullahi alayhi almudo makko ari jaɓɓimi nde no jaɓɓima mi wari jippini mi jippudam banggue galle makko Oumar Camara ndilanami Fabion bertanami mbalmiɗo Mali ɗo gonmiɗo Mali ɗo balɗe ɗiɗi ɗum woni gonalam Mali yimɓe hewɓe ɗe mbiyami an andi aɗa haala masinankore yalla an ka ɓooyɗo masina walla meeɗi janngude masina mbimi walde Mali ko balɗe ɗiɗi nde garmi en 1994 ɗum ni mi yahani hay raison goto so wona ɗo to rewata tan jaami Ségou en ndew ɓennumi paami Sikaso ɗo Mali ɗo Oumar Camara teddinimi wallinimi banggam mbaɗanami Fabion ko ñande hen ɓuuɗi tampini kam de eywa min ɓenni e raɓɓiɗinade paami Burkina nde mi ari Burkina ɗon ne kadi mbalmi ɗon gonmi ɗon balɗe ɗiɗi ɓennumi paami Togo min ndewi koye lawol kulɓiningol he lawol gotol nan ɗon e ngol hulɓini waɗi ko hayre towde hay Allah hayre nde hulɓina hay goto suusa Allah darde less nafimi tan ko jamma ndewmi ɗon garmi jippimi ɗon kore jaam ono Sidi Tarore e Samba Tayel gonmi ɗon balɗe seeɗa ɓennumi paami Bene jippimi ɗon musidɗam ene wurnode mbayrami ene wiya Ama So ene jeeya Koupentou jiitodirmi e Migniko Bangkok Thaïlande to ɓurti wonde sehlam ko bandiji kono ko yimɓe moƴƴuɓe teddinimi no fewi o jii Allah hokki kam e ɗannungal he kala ɗo garmi wona ɗo sukaɓe ɗannotoɓe mbaɗeteɗo mbaɗetemi ɓe mbaɗatami ko wannoon min mboɗo yettira Allah mbaadi almudagal ngol mi meeɗa change ɗum sa daari kam tan wiyete o de ko morike walla ɓe mbiya morike ɗo nanmi morike walla ɓe mbiya marabu ɓe jippinimi banggue Ama So jippinimi teddinimi duusimi ɗoftimi yaade am kadi ɗo Bene ɗo ha nannimi Nigéria an kadi jiimi ko hawni jiimi yimɓe hawniɓe yimɓe fesiɓe gite boɗeje yimɓe ne ŋaaɓi kunuɗe tan ne nduga mi meeɗa yiɗi ndek ko yorubaɓe Allah walli noon nde mi naati Nigéria gonmiɗo Lagos ɗo balɗe seeɗa o waddi me oto ɓennumi paami nord Nigéria leyɗele hawsaɓe to o noon toon mawnam o woni o ala toon ni o wona Bangkok kono toon damaji kaaƴi ngoni ono naatirmi e kaaƴi garmi noon ndewmi ɗon mi anda lawol majjumi immimi Lagos jentiroymi ha Kano no woɗɗi yaadu mo anda immitimi Kano ɓe mbi kam a ɓenni Kafanca wona ga paatumi Kaduna paatumi nokkude wiye Zaria gartumi ha Kafanca jippimi ɗon Haruna Aj mi jeeya Sindio Garba gonmi ɗon tawde mawnamo ala ɗum ɓe ƴettanimi hôtel jippimi hôtel ne wiye hôtel Albarka tawmi ɗon gorko goto ne wiye Idy Bolel gorko moƴƴo ceɗɗo cuusɗo aadiyanke ruttima e jomum hannde tawmi ɗon gorko goɗɗo ne wiye Umarel Mbo ene jeeya Hunare ɓe giɗimi yiwrude golle kaaƴe tawmi ɗon gorko goɗɗo ne wiye Mawɗo Sumare ene jeeya Wuro Soogi min ndendi hôtel ngel min koddi ɗon e gorko goɗɗo Sara Kulle ne wiye Modibo Diariso sehilagal amen wonko keɗotoɗo kolli minne komi keɗotoɗo kolli min gondi sehilaɓe en mbaddata min keɗo gaaci ala kullin ko ɗon puɗɗimi nadde ɗannungal ɗon kadi natirmi golle kaaƴe ha ko gartumi e leydi he ko ɗum noon tawi mbiɗa o joni juuti mi darna ɗo tan kadi ha gadda question goɗɗo eyyi Allah jarama ceerno a weltanama no fewi a jubbi e banggue leyɗele ɗemgal ma leyɗele Afrique kono kam ma heɓani natande leyɗele to banggue woɗeɓe e soɓe ɗen kumpiti a yeehi leyɗele kewɗe to banggue Asie o a waɗi toon kadi a ɓooyi toon no fewi e ko mawɗum ko yettude Allah kono noon mataw en kanɗan en jondito ɗo tan gam mbawen natande toɓɓere men guila tuma o gasani ha laaɓi dawal ngal gasan ɗon kennade toɓɓere nde taw noon toɓɓere nde ko toɓɓere wonde fayida eyyi ko gonga ni hay sinno mbiɗa jaam beela ɓari ko jamma beela goto fof kono weela waɗit ɗum kam ko ɗum gonga weltanama hen no fewi machallah a yettama mbiɗa andi hande aɗa jogui coftal no fewi ceernam eyyi ko wara ɗum ko ceernam natnen toɓɓere men
koko faati e kumgol dewle eyi kanum e ceergal eyi holno sariya yuɓɓiniri ɗum eyi kumgol dewle kanum e ceergal eyi en gaɗorto kumgol dewle ɗe en gasni comme ça mbawen jokkude e ceerle he eyi holno dewgal foti yuɓɓinirere to banggue ñawore sariya gila e teŋe mum ha e waliyaji mum ha e seedeji mum holno waliyu gorko o foti ñagorade waliyu debbo eyi waliyu gorko holno foti ñagorade waliyu debbo so tawi dewgal ina hume e gadorɗen to banggue kumal so ɗum ɓenni garten to banggue ceerle ɓe bisimilla ma assalamu aleykum gongol ceerno Moussa wallahi mboɗo softinimi noon ko an noddimi ko nodduɗami ko ɗum softinimi ala kulli hali mabɓo ngo foof ngo dogui ngo suuɗo yima hami gayna émission e affaire ɗanndugal ngal en kannan ɗon tan saabu sa wi aɗa rewa ɗanndugal ngal tan joni ɗo jaami ha kalamami ari Nigéria ko ɗon puɗɗimi ɗanndugal ko kalamami Sénégal ha Nigéria ko ala ɗum wona ɗanndugal ɗum ko morlol jiire tan puɗɗumi ɗanndugal ko Nigéria saabu duuɓi jeeɗiɗi mbanmi ɗon ɓennumi leyɗele mbanmi ɗe ne keewi sen mbiyeɗen kaalaɗe ɗo tan hande yewtere nde nattat wonde affaire diine kaaleten tan ko haala yaadam noon ko Samba Diye Sall wiyata ko ala fo ɗo saliyel walani garten noon e sariya affaire dewle min no jiirumi ɗum kume dewle no kumirte no mawɓe men ɓe mbaɗiri ɗum ni ala fof ko ɓuri ɗum ŋarɗude andi leñol fof jogii kono humirta dewle mum mais no mbiruɗa ni mi yiilima leyɗele kewɗe kono yoga e leyɗele e leydi men ndi no kumirta dewgal ni eno kumirte ni ne ɗeɓi sertude seeɗa dewgal waɗi ko jogdu arwaniru ndu ko debbo o yotow o wona debbo desaɗo humantaki yotow o wonani e edda debbo gonɗo e debbo edda ko debbo janano ɗum woni an takuna al mar'atu khaliyatun yani khaliyatun anin nikahi ɗum ko goo jogli nayyi jogdu ɗimmiru ndu ko ma waɗe seedeji waɗe waliyaɓe waɗe teŋe ɗum woni nayɗi yoto debbo ko jewɗo ala gorko wonani e edda yoto waliyu welama jaaɓi dewgal ko sellata taw waliyu ala yoto teŋe ne goodi seedeji ne mbaɗa ɗo ɗiɗo jogli nayyi taw d'abord ko ɗum fuɗɗorte sabu annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi la nikaha illa bi waliyin wa shahiday adilin dewgal sellata so wona waliyu jaɓa allah yofanki hunde ɓe ahlihinna rewɓe soɓe ndese yoɓe ndese e yamirore halfuɓe ɓe nden noon waliyu dewgal ngal ala waliyu yaata wa shahida adlin allah wi seedeji ɗiɗi nunɗuɗi ɗum woni jaadirɗi ma heɓe debbo taw o ala gorko waliyaɓe jamira seedeji ɗiɗi nuɗi gondi teŋe mbaɗe teŋe ɗe ne mbawi tottede ne wawi ñamlede kono ma waɗe ɗum woni jogli dewgal wo amma no humirte humirede nde ko ñaguete hokke koɓe mbiyata yo sa yumini tan ma siiha waɗe noon hutba waɗe siiha woni konngol ankahtu wa qabiltu wa raditu walla mi ñaagi mama mi rokkima kaari ɗum lomtinte en jii noon e yoga e leyɗele mbaɗata ko nodda debbo o jooɗo min ko ɗum ɓuri weldemi ko bange ko laaɓi kay tawde violence ala debbo e gorko nodde jooɗo waliyaɓe nodde jooɗo on jaɓodiri oɗon kumana kaari e kaari baaba o e baaba o mbiya min jaɓodiri min kawri teŋe no foti ko ha sabba kala woni teŋe ɗe on totti ha tottama an gorko a jaɓi aɗa yiɗi oɗo debbo ndesamo
gurdam e mayde ñawe cellal oya ha mi jaɓi aɗa jogoromo imsakun bi marufin aw tasrihun bi ihsan jogoroɗa no moƴƴi walla gaccira no moƴƴi sa ronkani nawna kode yomi jaɓi debbo annene aɗa yiɗi kaari omoni oyomo yinma dewgal aɗa yiɗi aɗa weela oyo mboɗo yiɗi mboɗo weela no sukaɓeɓe mbiyata ni mbeɗa weela mbeɗa welti dewgal humme e dow ɗum ko noon hewɓe mbaɗata mi hawreɗe en dewle mi jooɗima hen enen noon en lomtama noon fulɓe ko hersoɓe en lomtinat ko jinnaɓeɓe tan mbaɗa wadde nden sahaji e fof eɗen mbaɗa hen ko hawni saabu eɗen kuma dewle ɗe tan bonjoluru daro gorko wiyami yiiɗa walla debbo wiyami yiiɗa enen eɗen kuma dewle ni taw gorko tinani debbo tinani a tintata ha wiya humanama e kaari ɗum noon ma ƴewtuɗen ɗum ma saate ene jogui gueɗe kewɗe eɗen mbaɗa e diine he ko maɗe caate anje audio o juuta kadi mi raɓɓinina ɗo ngal ɗo e ko jaabimi hen seeɗa ko ala kulli hen ha question goɗɗo ara eyyi kadi fawtade dow hen andi tawde mi suwa wowtu yewtere nde tawno jaborte ni mbiɗa yejjita hen sahaji a namdimami kadi holno ñagorte ñagorte ko wiide mi ñaaguima oya wiya mi rokki walla mbiya mi rokki oya wiya mi jaɓi ko noon ñagorte saabu fofof ene joli annabi sallllahu alayhi wa sallam ene wiye an kahtu o habri ene wiye zawwajtu an kahtu mi resni walla mbiya zawwajtu fulana tan maa fulanati mi rokki kaari oya wiya mi jaɓi ene wiye kadi no annabi Shuaybu wino annabi Musa ni alayhi salam inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayni ala an ta'jurani thamaniya hijajin min de mbiɗi yiɗi hokkudema mi resnuma mbiɗi yiɗi hokkudema goto e ɓiɓɓam rewɓe ɓeeɗo ɗiɗo ko ɗum qissa mum bange wonno wona ɗum kalten hannde ay ɗon o wi ko unkihaka mi rokkuma oya wi mi jaɓi wadde ne ƴetta hen siiha konngol wiide mi rokki oya wiya mi jaɓi walla oya wiya hokkam oya wiya mi hokkima ɗum woni ko fulɓe mbiyata ko tan ƴettu pura mbaɗa e ɓoggol e ƴettu ɓoggol mbaɗa e pura fof kamba fewjante fofo ne sella kanji ɗiɗi fof teŋene kadi koɗo hawra tan aqallu sadaqi rubu'u dinarin ɓuuri famɗude e teŋe ko nayaɓal men kelde 1 gramme kanŋe ɗum ɓuuri famɗude e banggue fiqhu men Malik 1 gramme kanŋe ko ɗum ɓuuri famɗude e teŋe ɗum noon ne hawra ɗo hannde fodde ujunnaji jeegom e temedde joyi ha ujunnaji jeeɗiɗi ɗum ɓuuri famɗude ko ɓuuri hewde ko ewa alaɗo haaɗi sa yiɗi teŋa debbo ma milliard walla kolse temedere walla galleji walla otoji sa yiɗi teŋamo avion teŋe ala ɗo dotta koɗo hawra tan enen masab men ko ɗum yaari won masabuji goɗɗi noon jaari teŋe hay feggere jamdi hay peer paɗe en teŋe ɗum gan hoddiɓe men ɗo Dakar ɗo ɓen kam ne mbemni ɗum hay so ujunere gadduɗa tan ɓe dokkete debbo ɓe jaara yeeso eywa gandal woden tan ko Allah ha question mi soynima ɗar ha jettoɗa eyyi ceerno Mahmoudou a weltanama no fewi ɗon min nani min paami eyyi sen garti seeɗa to banggue teŋe eɗen nana teŋe eɗen nana rubo joni holko serndi ɗum holto rubo foti arde eyyi holto teŋene poti arde eɗen nana ɗiɗɗi foof aɗa wawi laɓɓitinan ɗon yimɓe seeɗa beele so teŋe ngari rubo arata walla so rubo ari kadi wonata ko tawa teŋe ko ñamlaɗe walla ko nandi hen ɗon mbiɗa yiiɗi garta ɗon seeɗa so ɗum ɓeni to banggue waliyaɓe ɗo so tawi waliyu gorko o jooɗima waliyu debbo o jooɗima seedeji mbaɗama elle eɗen kewi nande waliyu gorko o ñaago waliyu debbo o wiyamo mbiɗa yiɗi dokka kam ɓiye kaari joni noon ɗon beele o foti wiide ko mbiɗa yiɗi dokka kam ɓiye kaari walla o foti wiide ko mbiɗa yiɗi dokka kam ɓiye kaari o mi hokka ɓiyam kaari o ɗon jinmi gartanani hen seeɗa ɓaari woni kamɓe yiɗodirɓe ɗiɗo ɓe jooɗaki saha kadi waliyu ene wona jinnaɗo jibinɗo o ina wona kadi lomtinaɗo eyyi ceerno Moussa ha feere siiha konngol ɗum woni siiha konngol dewgal
ɗon ne ooñi no mbaɗeten ni ne ooñi wiide mboɗo yiɗi dokkami kaari sa wi noon a haalat ha laaɓa tawde wona an jogori resde debbo o mbiyata ko dokkanami kaari walla mi rokki kaari walla mi jaɓani kaari mi lomtima kaari e jabde kono dokkama kaari sa rokkimo tan kanko doguɗa sa rokkimo tan ko kanko kumanɗa wona waya eyyi siiha o il faut yimɓe tesko ko kalate no mbinomi nane e yewtere men ni aɗa andi audio jam ɗiɗi juuta seeɗa kono joni mi watti raɓɓiɗinde ɓuri laabde kono asiatique en mbaɗata ni e yoga e yimɓe hawsaɓe en e leƴƴi goɗɗi ne mbaɗa noon debbo o jooɗo gorko o jooɗo no wori kaari no mbirunomi joni ni ala kulli halin enen no mbirten ni hokkam ne wiye hokkam mbiɗa ñagono kaari ma kaala ha laaɓa kono hokkam kaari tan mi rokkima ɗon nde ko ma saate ɓuri moƴƴude kay ko hokkam mbiɗa rokka kaari walla mbiɗa lomto kaari e ñaagade walla mbiya Moussa Mamoudou ne yiɗi resde ɓi kaari ne yiɗi resde ɓiye kaari o wiya mi rokkimo wala mi rokkima an eyyi ɗum woni tan ko raɓɓiɗi ko ngandumi hen eyyi ceerno Allah jarama mataw ɗon en daɓɓiɗinto ɗon tan seeɗa garen to banggue ceergal sen gayni sen jubbi ɗon nene kadi mbawno uddidde ɓoggol ngol kala kadi joguiɗo e nder yewtere he toɓɓere he namdal jomum wawa namdade walla so tawi ne jogui kadi namdal gongal to banggue diine mum ko sellinta diine mum kadi ne wawi namdade so saɗa jogui temps jabanoɗa en ma ko adi dawal meɗen ina ɓenna inchallah e wadde ceerno Mamoudou sen garti to banggue ceergal holno wayata wiye ngal yani holno wayata ngal wiye kadi yanani holɓe sariya yamiri yo ceer tawi ko kanumen tan jamira yo ceer Mamoudou eyyi terɗe jaam beela on beltanama e kala joguiɗo namdal yo jomum fewnita inchallah so tawi audio makko o yettima en guddita dingral ngal ko fate toɓɓere men nde kala joguiɗo en namdal tellina namdal muɗum inchallah so ceero no heeɓi o wawa jabtade ɗum kadi kala joguiɗo namdal ko fate diine mum ganduɗa ma ene sellina diine mum kadi jomum no wawi kadi ko saggere mum ne wawi tellinde on tuma noon ceerno jabta hen ballodiren noon e juɓɓudi ko wawa yuɓɓude inchallah ɗo e ko adinde dawal ngal timmata ni ko keddoroɗen ko ni hewani kono mataw ma ceerno muñanen tan seeɗa o jabta yoga e namde so Allah jaaɓi assalamu aleykum gongol ceerno Moussa ema jaafu ɗum e audio ji garanɗiɗi andi koɗo kam anda affaire nde no yaari ala kulli namdiɗami ko affaire ceergal jamma jaam taw koye sukaɓe ko mawɗe affaire ceergal ko hunde nde Allah añi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi abgadul halali ila llahi at-talaqu Allah ɓuri anje fof eko dagi gueɗe dagiɗe ɗe fof so ndendi andi ceergal ne dagi wona kono noon Allah ɓuri anje ko dagi ko fof ko ceergal saabu al arsi hay hunde wawa dillinde al arsi so wona neɗɗo yogo debbo ummi seedima sa yi joom suudu mami seedima Allah e ɗum sattude e musde to banggue Allah al arsi e hoore mum dimboto hay hunde dillinta al arsi so wona ceergal wadde nden ɗum so haalama en mbiyat jamma jaam suudu ko yo rendu abi abdoullahi o wi ko tazawwaju wa zawiju ndesnete woto ceerete ndesnete woto ceerete sabu nela sallllahu alih w sallam wi ko abgadul halali ila llahi at-talaqu Allah ɓuri anje eko dagi fof ko ceergal noon won noon ene satti ene jogii geɗe nana e diine l'islam ɗe cattu Allah jaɓani hettinde hen hay goto goo ko affaire rewɓe ene jiiɓi Allah waɗi
simore no woruno jippini suratu nisa'i o waɗani toon suratu rijali simore worɓe ala o simore rewɓe hafeere ndonu o jippini simin o fecci ndonu ngu o feccani hoore makko kono hatta kala ɗo ndonu fecca ma dariɓe mbiya ngala hen walla wona noon e hafeere ceergal o jippini ko simore o wi ɗum ko suratu ɗalaaqi simore ceergal kono hay ɗum ne ronkama yo ɗiggu te Allah de ceergal mukuñan ala e ceergal o haali ɗum ha laaɓi pos hay hunde o heddani ko yimɓe rembela waɗi tappale sabu Allah wi suratu ɗalaaqi ya ayyuha nabiyyu ida طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا ها آية أو هنا جوتي ها جوفو يتمامي أرويهم ɗum firti e pulaar ko an annabi an e julɓe son muuyi seerde rewɓe saɗa yiɗi seerde debbo faɗalliguhunna li iddati no goo fooɗ men ko ɗon debbo seerete koɗo edda fuɗɗoto debbo seeretaake ene elli walla ne ɓesni laaɓani ɓesngu debbo seeretaake tawa omo laaɓi tawa a wonde makko o laaɓi a wonde makko a seeratamo ala ko maw ello o laaɓa ɗo elli ɗo kadi o seeretaake sabu edda fuɗɗoto ko nde debbo wonda elli laaɓi tawa wondaka woni Allah wi ko li iddati hinna ceerete rewɓe ɓe ceeronɓe nde edda wawi fuɗɗade wona nde edda fuɗɗetake sa seeri debbo ne elli holde puɗɗotoɗa edda joni balɗe o ellide haw laaɓa fo limetake walla omo ɓesni walla ko nande ɗum idan walla ala ɗum a seerimo aɗa wonde makko ko maw ello o laaɓa wiye goo donc ɗo gonduɗa e makko ɗo a seerimo ɗon ha o elloyo est ce que ne lime ɗum ne ko woni ala kullin noon Allah wi wahsul iddata Allah wi lime idda o tongue mbinde sa seedi kadi windu gadda seedeji ceergal ngal ala seedeji sellata artirgol ngol ala seedeji sellata ko luure mazhabuji tan jaari ɗon kono ko ɓuri sellude gongonko ceergal Allah wi ko yo seenne saɗa artira joom suudu ma ko yo seenne wahsul iddata wattaqullaha kuli Allah rabbakum Allah kadi wi kadi condition goɗɗo ko la tukhrijuhunna min buyutihinna woto wi debbo mi seerima yaltu suudam walla yaltu gallam Allah wi woto yaltimmo wala yahrujna woto ɓe jaltin koye mabɓe illa an yatina bi fahishatin mubayyina so wona joom waɗa fankarde watti addude worɓe e galle he wadde ne waɗa cakaneji walla ko nande ɗum kam kaɗum yaltin hoore mum Allah kadi haali ha laaɓi oye tilka hududullahi oy ɗum ɗo keeri Allah ko min ni mbimi on nani soɗon ceera ceenne ay ɗo joni mon haaloyto yeeso to wa ashhidu daway adlin minkum wa aqimu shahadata lillahi ceenne yimɓe ɗiɗo nunɗuɓe kadi o waɗi précisé bien précisé ko yimɓe ɗiɗo ceennete wona gooto kadi ko nunɗuɓe wa aqimu shahadata lillahi onon sennaɓe ɓene darne seedan fo ngu taw ko sabu Allah waɗi awa ceergal ma mbiya ceergal ɓuri sattude e resde sabu ceergal ko wadde démolier wadde yirbinde galle bonnude ko wanno ɗum noon wona ko annu hade o jo juutde mi accirta ɗo tan ha garta assalamu aleykum wa rahmatullahi gongol ceerno Moussa mi salminima mi salmini Ibrahima de en eɓe tawmi ɗo ɓe to Sinthiane Sinthiou Garba ala kulli haalin mi heeɓi ɗo namdal Hamidou Ndiaye o namdi so neɗɗo wi seeri debbo mum tawa fenat ko wayno neɗɗo ya Europe wi aɗa jogui toon debbo wiyami ala walla o yiɗa debbo goɗɗo neɗɗo wiyamo no woori aɗa jogui debbo wi ala fenade eno gandirɗen ni tan ko woni e laddeji he woni jaabowol ngol ko ɗum wona ko hawra koko luura mazhabuji ɗi ne luuri hen woni yaruɓe e ɗum woni ceergal sabu needemo yo woppu fenade o fen woni yaruɓe ɗum wona ceergal fey en kaali joni joni ceergal no waɗirte sinno émission o wonano en ngala temps ma en jokku ha kaaloyen hen ceergal holno serorto ceergal
Allah wi ko saɗa seera ya sinnu saɗa seera yo taw debbo o ko elliɗo ne laaɓi a wondani e makko tawa e laaki an joni gonɗa ko ladde anda fof debbo wala haali no wuuri a namdama tan mbiɗa yeyi aɗa woni debbo mi ala a fen tan kono hay ceergal gotal ala ɗon gandal woden tan ko Allah e gongal kadi ummorde Ibrahima de to Sinthiane Sinthiou Garba e neɗɗo biiɗo joom suudu muɗum mi seerima yimɓe ɓe ngari ñaaguimo ɗon e ɗon tan mbi yo artir debbo o beele ne humte walla ala woni jaabugol ngol ko humtetake tawde wona tataɓal kay so tawi ko ceergal garwaniwal walla ɗimmal so tawi o seeri tan yimɓe janema ko ɗon ɗon edda joofani humetake joom suudu makko o sennaɗ yimɓe tan wiya mi artiri joom suudam sennat tan wiya mi artiri joom suudam wo amma noon so tawi ko ceergal tataɓal tan sukima saabu Allah wi so tawi o seeri debbo tataɓal tan debbo o daganta komo hatta tankiha zawjan gayrahu alay sago gorko goɗɗo ƴettamo ɗum woni ko gandumi hen gandal woɗen tan ko Allah assalamu aleykum wa rahmatullah dingiral jamma bela jaam hiire mon gongol yarde kadi waynade on e adam waynade tan mi jaabo oɗo suka polilnajo cakkitiɗo namdade numéro Côte d'Ivoire o min motti inne nde eyyi ɗum no mbaɗɗa ni ko noon watte neɗɗo so tawi aɗa hani sujjude caggal salminandu a yejjiti a sujjani kala ɗo ciftorɗa ɗum aɗa wonde salligi ɗo gonɗa ɗon e laaɓi a sujjat tan a habbirat tan Allahu akbar paya leydi cujja sujjudeji ɗi teyoɗa cilmina ko noon watte no mbaɗɗa ni jaati watte kono noon tawde koye juulu farilla gonɗa farilla woppantaki sunna sujuudu o ko sunna a jokkat ko juulata ko ha cilmina sa silmini cujjana juulde ndeya nde ciftorɗa o pino toon sujuudu mbaɗo gandal waɗan tan ko Allah so ɗum ɓenni kadi awa mi waynoɗo tan won noon haajuji ne keewi Allah waɗi tan ceerno Moussa ko sehlam ko giɗam ko neɗɗo mo korsinmi wawa wiide mi wat hunde mi wasa tan mi gantina ha yoora eyyi so mi gantini yorata kos ɗon mi salmini fedde nde foof mbiɗa andi jallis no feewi min jewtidanno ko musidɗo wonno yo Allah yurmo ɗum yo Allah yurmo fuɗɗuɓe fedde min kam mi andano fof ɓe puɗɗi fedde nde ko noon tan yo Allah wallu yo Allah suur yo Allah reen yo Allah hawrdin en yo Allah waɗen hawrdinaɓe yo Allah humto haajuji junno balle moƴƴino battane onon ne yo Allah yettin cagatagal ngal yo Allah hokku on darade cin darde tinde ha daranade leñol men e daranade ɗemgal meɗen yo ɗemgal men wuur yo leñol men wuur nokku ɗo fof koye hunuko mum waɗata leñol fof ne jinggana hoore mum ɗemgal fof ne jinggana hoore mum tinno ɗe jaare yeeso yo ɗum yaaru yeeso yo pulagu yaaru yeeso yo kadi ɗemgal fulfulde yaaru yeeso janggen ɗemɗe meɗen binden ɗemɗe meɗen mbawen haala meɗen jangginen sukaɓe men holi enen jangginen sukaɓe men neesu men e no gurduɗen e holi enen mbawa rewde e pele meɗen no mawɓe men jangguinirno en holi kanu men noon jarama wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullah